Big Salam, la famille aray, min hiwrike mo be innde mum e yettoore mum, min lanndike si tawi woni on fof mo hiɗon e jam. Haray o filmu ɗo en ardi haa ɗo. Donc hara o yii message ko woni nder ton kon, wota mo yedda neene mum. Donc o wi mi yeddi neena, mi wi ko o marɗo forme ɗo mi jombata. Tawi ono boni jikku haa beebida. Mi acci ɗon jiwun tiggi kunku, moƴƴu kunku. On faami? O yi ɗum non no yaltiri non. Donc haray ko message njano, e tamo yedda mawɓe. Si mawɓe wiita jombo oɗo, jeru miijitoɗa moƴƴa taw ndaara, annda ko fii hon ɓe wiirta jombo mo. O moƴƴa, kaa ko leñol ngo woni moƴƴa. Kaa ɓe añu mo tun. Donc neene ƴakkata ko haaɗi, tuttana ɓiɗɗo. Donc o yi kan kadi o jaafike moodi makko, o jonni kope makko, kope makko kadi yiltike trahisi mo. On anndi ko boni kon toujours, sakkitoray ko boni. Haray, ndaare vidéo ji ɗin, partage on, abonne ɗo, like on, hara o yejjitaali commentaire ji ɗin. Meɗen addande on goɗɗo goo fotuɗo ɓuri oɗo labaaɗo moƴƴa moƴƴa. Wassalam, to yejjito abonagol, partage. Merci bien. Hara o yejjitaali de, partage on, commente on. Meɗen abbi commentaire ji mon ɗi, on faami? Na yo ñiide fii la wayri non sikkon kono mi wayri pour tuubo. Na non mi wayri de. Hara o yejjitaali abonagol e partage gol. Way min e o ko men ɗimmooɓe, kono non ɓay to jaɓata waaju. Min on ɗo mi waajino mo nani, kono o hetti ko makko kon ton. Merci. Haray o weltanaama onon siɓɓe film o ŋa hewti ɗo. Haray on fof ɗo weltana ɓurte abonade, partage o. Voilà, big up.